Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa istanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Allahumma ij'al ilmana hujjatan lana la hujjatan alayna. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullah, faslun, wal jaddu li abin wa in ala ma'a waladi abawayni aw abin ka akhin minhu. Fa in naqasathu al-muqasamatu an thuluthi al-mali u'tiyahu. Wa ma'a dhi fardin ba'dahu al-ahadhu min al-muqasamati aw thuluthi ma baqiya aw sudusi al-kull. Fa in lam yabqa siwa sudusi u'tiyahu wa saqata al-ikhwa illa fil aqdariyya. Wa la ya'ulu wa la yufradu li ukhtin ma'ahu illa biha. Wa waladul abi idha infaradu ma'ahu ka waladil abawayni. Fa in ijtama'u faqasamuhu akhadha asabatu waladil abawayni ma biyadi waladil abi. Wa unthahum tamamu fardiha wa ma baqiya li waladil abi. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo tumbi en ka hakkunde dambugal fii ndondiiji. O addi ɗo ngal dambugal ɗo hannde, dambugal yewtayngal fii soro e siɓɓe mayɗo on, si ɓe ardi ronudugol mayɗo on. Neɗɗo maaya, o acca soro makko, ben makko maayino. O acca soro makko, o acca kadi neene gooto, baaba gootooɓe, maa ɗum baaba gootooɓe. Woni ko worɓe e rewɓe, woni ko rewɓe tun, woni ko worɓe tun. Ko honno ɓe ronirta? Taho ɓe annden ɗo ko faanda ikhwa ɗo, yani siɓɓe mayɗo on, ko imma hara ko neene gooto, baaba gootooɓe makko, ma hara ko baaba gootooɓe makko. Amma neene gootooɓe ɓen tun, ɓen ɗo ronirta e makko, o wirna e ɓen ɗon kan, ɗum ɗon no fottana. Ko ɗum ka Rahbi o wi, "Wahsib banil abi ladal a'dadi, warfud banil ummi ladal ajdadi." O wi, nde ɗa lima ronidayɓe e soro on, hiɗa waawi limorde baaba gootooɓe mayɗo on. O wi, kono salo, bugo fes, liɓu neene gootooɓe mayɗo on, hara ko ɓe neene gooto, naa ɓe baaba gooto, si tawii soro ari. Ɗum ɗo ko ko fottana. Heddii honto yeddondiraa? Ko ɓe neene gooto, baaba gootooɓe mayɗo on, maa ɗum baaba gootooɓe makko, ene ɓee ɗo roniday e soro makko, kaa soro makko wirnay ɓee ɗo. Wano woniri ben makko kañum wirnay ɓe. Si neɗɗo maayi no acci ben mum tigi jibinɗo ɗum on, emo acci neene gooto, baaba gootooɓe. Woni ko worɓe, woni ko rewɓe, woni no jinni. Ɓee ɗo ronata few. Ɗum Rahbi wi, "Wa tasqutu al ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama rawwina." Ɗum ɗon no fottana. Jooni non, wonaa baaba on ari, ko soro on. Est-ce que soro on waɗay ko baaba on watta kon? Raɗagol ɓe siɓɓe o mayɗo, hendo jawdi ndin fuu, si jon geɓal alaa. Ma hendo ko luttoyi kon, si jon geɓe jonnaama geɓe muɗum. Ɗo no yeddondira pecce ɗiɗi fotayɗe ter. Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, e Aisha, Abdullah ibn Abbas, Abu Darda, e woɓɓe goo, ɓee ɗo wi'i, soro on raɗoto siɓɓe mayɗo on, ɓe ronitata e makko few, ko kanko tun ronata, kamɓe ɓe ronata. Ɓe inni ko waɗi, baaba on, ko waɗayno kon fuu, si o alaa ɗon, si soro on ari, ƴetta e place makko on, o golla ko baaba on gollayno kon. No jeyaa e golle ko baaba gollata kon, raɗagol siɓɓe mayɗo on. E ɓe wi'i kadi, Alqur'aana no inni soro on baaba. Ɗon no Yuusufu wi'i, "Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub." Ben makko tigi tigi ko hombo? Yaqub. Kono o fuɗɗorani ko mi jokki ko diina baabiraaɓe am ɓen, o fuɗɗoroyi ben soro makko. Ɗum ko Ibrahim. O addi soro makko. Ɗum ko Ishaq. Non so addi ben makko Yaqub. Ɓe inni, kadi no annda no fottana ɓiɗɗo ɓiɗɗo, si ɓiɗɗo on alaa ɗon, ɓiɗɗo ɓiɗɗo on aray place makko, on golla ko o waɗayno. Si mayɗo on no acci ɓiɗɗo gorko, on ɓiɗɗo makko gorko ittay ben makko e yumma makko, itta yumma makko e tataɓal, naɓa mo e jeegaɓal, itta ben makko e aasibagol, adda mo e jeegaɓal pet, ɗum ɗon no fottana. Si ɓiɗɗo makko gorko on alaa, ko noon ɓiɗɗo makko gorko no jibinno ɓiɗɗo gorko. Tun kañum ɓiɗɗo makko gorko on kañum maayi, accidi mo e kuntaandirahun makko guru. Si o maayi kanko, kuntaandirahun makko guru, ko ɓiɗɗo makko on waɗayno kon, eggingol yumma makko e tataɓal, naɓa mo e jeegaɓal, itta ben makko e aasibagol, naɓa mo e farilla jeegaɓal, o taaniraawo makko ko ɗum watta kañum kadi juste. Ɓen ɗa kadi ko gooto. Ɗo ko senngo ley, ɗo ko senngo dow. Idan si baaba on alaa, ko soro on woni e cippaade. Soro on cippike ari place baaba, ko baaba on waɗayno kon fof, ko ɗum soro on watta, no e muɗum raɗagol siɓɓe mayɗo on hara ɓe heɓaali few. Ka fuqahaaɓe, Abu Hanifa ko ɗum wi'i, e Imam Ahmad fi asahhi riwayatayn anhu ko ɗum kan kadi wi'i. Konngol ɗimmol ngol, ko wonde soro on waata ɓe raɗaade, ɓe roniday. Ko waɗi ka woɗɗitagol, hiɓe fota ter, fof ko tranche gooto ɓe woni. Soro on ko honto rewata hewta o mayɗo, ko ka baaba mayɗo on. Ɓe neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo, ma baaba gooto ɓe makko, ko honto ɓe rewata ɓe hewta mayɗo on? Ko ka ben makko, ko ɗon ɓe arta ɓe fotta. Soro on no iwde ɗo, ɗo yo wi o cippi, o hewtike ɗon tawa ɓe yaɗa kadi ɓe ari ɓe fotti ɗon, ɓe fof noon ɓe fiilondira ɓe yaha ɓe hewtoya mayɗo on. Eyi, ɓe fota woɗɗitagol. Ɓe fof ko 1 mètre 50 woni hakkunde maɓɓe e mayɗo on. C'est tout. Ko ɓe ɗon, ɓe senndu. Kono noon hiɓe qirriti wonde ko soro on ɓuri jogaade priorité. Parce que soro on, ko on woni sabu haa o mayɗo heɓi. Ɓay ko soro on jibini baaba mayɗo on. Baaba mayɗo on jibini mo. Si soro on jibinaano baaba mayɗo on, baaba mayɗo on jibintaano mo. Amma neene gooto, baaba gooto e mayɗo on, ma baaba gooto e makko, ɓe mara hay huunde batte fii yo o mayɗo woode. Kono hiɓe jonni mo priorité, en anndoyay ɗum yeeso. Hombo wowli ngol konngol ɗo? Al Khulafa'u Rashiduna al-Thalatha, Omar, Uthman, Ali, Abdullah ibn Mas'ud, e woɓɓe goo. Ka fuqaha'u, Imam Malik, e Imam Shafi'i, e Ahmad fi riwaya, ko ɗum kamɓe kadi ɗo ɓe wi. No metti fii jiccingol moƴƴi, kono buy e muhaqqiquna en, No jeya e maɓɓe Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, o wi ko konngol aranol ngol ɓuri sellude, ko mana soro on raɗoto nene goto, baba goto ɓe mayɗo on, ma baba goto ɓe makko ɓen, o ɓe ronirta e makko few. Kanko jogi priorité, kanko ƴettata fes. Ɓe jogi dali mo ɓen, jogi daliji muɗum. Kono o masala ɗo on andi ala no fewno nelaɗo, goɗɗo maayigol, o acca siɓɓe makko e soro makko. Fewno nelaɗo waɗali. Ɗum woni nelaɗo taƴali, ɗum ɗon wowlali fi mum. Koye mafhumuji wona ƴettede. Ɗum waɗi ɓe innayno, "Ajra'ukum ala nar, ajra'ukum ala al-jaddi wal ikhwa." Ɓe innayno ko ɓurɗo suusude naatude yiite wo, suusi ñaawugol hakkunde soro e siɓɓe mayɗo on, si ɓe ari ronudugol mayɗo on. Inna ɓe roniday ma o raɗoto ɓe. O wi, yani ko masala hulɓiniɗo, ko waɗi, si a ñaawi on masala ɗo, a wi joni soro on ko yo raɗo ɓe. A ƴetti jawdi ni, a jonni soro on, ɓe yaada liiɓe. Tawoyi non jaka, ko ngol ɗa, ko ngol jiccuno. A andi a ƴetti, a ɗali duwanoɓe heɓude. Si a wi ɓe roni de, a sendaniɓe, tawi jaka ko ngol ɗa, ko ngol wonno ko jiccini. A andi a ƴetti jawdi ndi goɗɗo jeeya, a jonnimo ndi. Kono waɗi, woɓɓe no dartino ɓe ni, "He, ɗum ɗo mi ala ekkude hunduko an e ɗum ɗo few." Si sifa ɗum ari, ɗaɓɓe woɓɓe goo, lando e to Oustaz Ndiare en, taw lando ɗam min few. Wala kullin, joni, kanko no addiri ɗo non, ko e hoore ɓe roni day. Si tawi ɓe ronirta, ko o deta, ngal dambugal ɗo, ngal montetare. Se wi ɓe ronirta, yani soro on ko kanko to ronata. Haray o détail ko ari ɗo kon fof, ko janngoyten ɗo kon fof, pocce paccaare ɗum haray ala, haray no hato ñina. Kono ƴetten janngiren ɓay ko en anndu, hay si en fiɓi wonde o wirnay ɓe, kono fii no anndiren, en janngay dambugal ngal e hoore wi'ugol ɓe, o wirnay ɓe, no metti fii. Ɗon Rahabi mo waɗi ka gimɗi makko, mo yewti waɗi ijaz fi alhaali maɓɓe on. Andi wonde goɗɗo go maaye, tawa soro makko si ari, taway siɓɓe makko ɓen no ɗon, siɓɓe ɓen ko noone gooto, immaara ko ɓe nene gooto, baaba gooto ɓe tum, maa ko baaba gooto ɓe tum. Tawa kadi marɗo geɓal alaa, kamɓe tun soro on tun e siɓɓe ɓen ari. Ɗon no jogii noone. No waawi tawa no wondi e maɓɓe ton yeɗotooɗo, wano neene may ɗo, ma ɓeyngu makko, ma ɓiɗɗo makko debbo, ma ɓiɓɓe makko rewɓe, ma taaniraaɓe rewɓe, ma hara, siko debbo ma hara moodi makko no ɗon. Ɗum kadi no mari détail muɗum feere. No waawi o ardoya kanko soro on, o tawa ko nooneeji ɗin ɗiɗi e siɓɓe may ɗo on. Ɓeeɗa ko ɓe nene gooto, baaba gooto, ɓeeɗo ko ɓe baaba gooto tun. Fof no jogii situation ji, no jogii alhaali. Ko ɗum waɗi Rahabi o wi, "Wa nabtadi al-ana bima aradna fil jaddi wal ikhwati idh wa'adna. Fa alqi nahwa ma aqulu sam'a, wajma hawashi al-kalimati jam'a. Wa alam bi anna al-jadda dhu ahwali, umbika anhunna ala tawali. Yuqasimu al-ikhwata fihinna idha lam ya'ud al-qismu alayhi bil adha. Wa taratan ya'khudhu thuluth al-mali, wa taratan ya'khudhu thuluthan kamila, in kana bil qismati anhu nazila. In lam yakun hunaka dhu sihami, faqna bi idahi an istifhami. Wa taratan ya'khudhu thuluth al-baqi ba'da dhawi al-furudi wal arzaqi. Hadha idha ma kanat al-muqasama tanqusuhu an dhaka bil muzahama. Wa taratan ya'khudhu thuluth al-mali wa laysa anhu nazilan bi hali." Ko ɗiɗo alhaaliji kanko o addi. O addi noon jooni, si en ƴetti konngol wonde o roni day e siɓɓe ɓe, haray o wa'ay wasi tawi ko jooni wona o soro, ko gooto e siɓɓe ɓen o jeya. O inni, "Fa huwa ma'a al-inathi inda al-qasmi mithlu akhin Fi sahmihi wal hukmi. Huwa mislu akhi. En konta mo si tawi ko siɗɗo. Ko ɗum ɓen joni. Jaddun, akhun, ukhtun, ɓeyna ko koye jelu, ena ko koye joyi. Ena jaddu on ko koye ɗiɗi, akhu on ko koye ɗiɗi. Ukhtu on ko hoore wotere. Ay, mislu akhi. Joni wara wena, he, are en fof ko en gore. Kon taniraɓe en, are ko en gore. O watta hoore makko, wasi tawi ko kankadi ko o nene goto, baba goto may ɗo. Ka sendugol, ka ñawore, ko noon o ƴettirta. Joni noon, mari alhaaliji ɗiɗi. O ara, o tawa ko siɓɓe mayɗo on tun woni ɗon, yeɗotoɓe ala few. Yani la yakunu ma'ahum sahibu fardi. Ɗo, en ndaare, ko honɗum ɓuri moƴƴande mo? Hakkunde piiji ɗiɗi. O sendodugol e maɓɓe, e o yeɗogol tataɓal jawdi ndi. Ko ɓuri moƴƴande mo, ko woni ko favorise mo o waɗen ɗum. Wonde aray tawa ko o yeɗagol tataɓal jawdi ndi, ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. Ɗum ɗo ko si tawi hara kamɓe siɓɓe ɓen hiɓe yoni akthar min mislayhi. Hiɓe ɓuri wa makko laawi ɗiɗi. Si ɓe woni wa makko laawi ɗiɗi e feccere, ma wa makko laawi tati, haa sengo dow ton, ɓuri moƴƴande mo ko yo yeɗo. Ko yo jooɗo en he, addane lan tataɓal jawdi ndi. Feccere ndi tati, jonno mi gokku mi yaha. Ko lutti kon no gerɗo ɗon wo. Parce que yimɓe ɗuuɗi. Wonde o taway ko o hawtugol e maɓɓe ɓe senda, wasi ko o akh, ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. Ɗum ko honde watta? Ko si tawi ɓe timma wa makko laawi ɗiɗi. Ɗum no mari mbaadiji joyi. Jaddun wa akhun. Jaddun wa ukhtun. Jaddun wa ukhtani. Jaddun wa akhun wa ukhtun. Jaddun wa thalathu akhawat. Ɗiɗo mbaadiji jowi non, ɓe timma wa makko laawi ɗiɗi. Sen ƴetti, joni ko ɓuri ɗuuɗude, ko ɓuri ɗuuɗude ko nokkeli ɗiɗi hiɗi fota. Jaddun wa thalathu akhawat, jaddun wa akhun wa ukhtun. Se jaddun wa akhun wa ukhtun, ko konti thalathu akhawat. Se tawi joni innen ko 3 millions woni ko acca. Joni noon ko jaddun wa thalathu akhawat. Ɗi ko pecce jel feccete. Pecce joyi. Si feccama pecce joyi, 3 millions divisé par 5. Waɗe ka machine ɗon ndaaro ko jeri yaltata. 666 000 e gas. Ndaare ɗo. O ronko yiide ha joni? Hein? 600 000. 600 000, chacun. 600 000? Hmm? 3 millions divisé par 5. Un par 5. 3 millions divisé 3 millions divisé par 5. 600 000. 600 000, voilà. Joni noon, kanko mo jogui ɗon 600 000 deux fois, yani 1 200 000. 1 200. 1 200 000, ɓuri ɗuɗde 1 million. Ɓay si o ƴetti tataɓal ngal, yani 3 millions divisé par 3, ko 1 million yaltata. Donc 1 200 000, sinda ɗum ɗon eddi? 1 million. 1 million o. Ɗo si tawi ko jaddu akh wa ukht, ko ɗum o heɓata. Jaddu thalatha akhawat, ko ɗum o heɓata. Amma lukkol ɗiya mbaadiji tati luttuɗi, ɗon aray geɓal ngal no ɗuuɗi, puisque jaddu wa akhu. Ko ɓe ɗo jooni, ko 3 millions, ko ɓe sendu e hakkunde, 1 500 000. Si o ƴetti tataɓal ngal, ko 1 million. Kama 1 500 000, ko 1 million. Jaddu wa ukhtum. Jooni ko 1 million divisé par 3. 3 millions divisé par 3. Kanko noon mo jogii ɗon ɗiɗi, hara mo jogii 2 millions. Wa halumma jarra wano noon. Jooni no ara, tawa no fotana mo ter, ɓe senndo ɗugol. E o hendugol tataɓol jawdi, tataɓal jawdi no fota. Honde ɗum wonata? Ko so tawi ɓe fota e makko laawi ɗiɗi. Hara feƴƴita manka. Ɗum ko jaddun wa akhawani. Jaddun wa akhun wa ukhtani. Jaddun wa arba akhawati. Ɗiɗo mbaadiji tati, hiɓe fota e makko laawi ɗiɗi. Ɗiɗo no fotana mo ter, o ƴettugol tataɓal jawdi, e o sendudugol e maɓɓe. Jaddun wa akhawani. Woni ko ɓe tato, ka. 3 millions divisé par 3, ko 1 million. Tataɓal 3 millions, ko 1 million. No fota. Jaddun wa arba akhawat. Ko gootum kadi. Ɓe joni ko 3 millions divisé par 6. Ko 500 000 yaltata. 500 000 fois 2 ko 1 million. Si ɓe sendu ko 1 million o heɓata, si o yeɗa, tataɓal ko 1 million o heɓata. Ko noon jaddun wa akhun wa ukhtani. Bon, jaddu on ko e ɗiɗi, akhu on ko e ɗiɗi woni nayi, ukhtani ko e ɗiɗi woni jeego. 3 millions divisé par 6 ko 500, 500 fois 2 ko 1 million no fota. Ɗum ɗo, ɗiɗo alhaaliji ko tawa ɓe ar jongeɓal ala fes. Ko ɗon o wi, Karahbi o wi, "Wa taratan ya'khudhu thuluthal mali." Aw wa taratan ya'khudhu thuluthan kamila. In kana bil qismati anhu nazila. Si tawi tun tataɓal ngal, si ɓe sendi tun, o heɓata tataɓal ngal. Hara no ɗuyti, o inna e sende. Ɗum ɓuri moƴƴande la. O wi, "Yuqasimu al-ikhwata fihinna idha lam ya'ud al-qismu alayhi bil adha." O senduday e siɓɓe ɓen, e ɗi alhaaliji ɗo, si tawi sendugol ngol lorraali mo. Si tawi ɓe timmaali duubul makko laawi, ɗiɗi, ko moƴƴi ko ɓe sendudu, ko ɗon ɓuri fayda. Ɗiɗo alhaaliji woni jongeɓe ala. Jon noon, si tawi jongeɓe no woodi. Ɗo no mari alhaaliji. No wawi ta jongeɓe ɗen no ɗuuɗi yeɗotoɓe. No wawi ɓe yeɗo lanna few, hara luttaali hay fus. Wano honno debbo maaya, acca moodi mum, acca ɓiɓɓe mum rewɓe ɗiɗo, acca yumma mum. Yumma makko ko jeegaɓal ƴettata, moodi makko ko nayaɓal, jiwɓe makko ɓe ɗiɗi, tata ɓe ɗiɗi. Si ɓe ƴetti ɗum ɗo lannay fes, bal hay kamɓe lellanay ɓe. Lasli masala on ko 12 ka. Nden makko jeegaɓal, moodi makko nayaɓal, nayaɓal e jeegaɓal si hawri, tawafugo hakkunde majji, en fecca e goɗɗo majji multiplié oya, 12 wonata. Jawdi ndi fecca pecce 12. Moodi makko no mari ɗon pecce tati. Yumma makko pecce ɗiɗi, woni joyi. Jiwɓe makko ɓen ɗiɗo no jogii pecce jeetati, ɗum tata ɓe ɗiɗi. Pise tataɓal ngal ko nayi, nayi laawi ɗiɗi ko jeetati. Jeetati e joyi, 13. Ayi, ɓeydoyke. Jooni noon jaddu e ikhwana jooɗi toon o habbi. Honno watten ɗo? Si ɗo ari, en farlanay mo jeegaɓal. Kono woyi, "Wa taratan ya'khudhu sudusal mali, wa laysa anhu nazilan bi hali." Wawata wonde ara o ƴetta e gaani ko fanɗi hara hewtaali jeegaɓal. Ɗo na jeegaɓal tigi tigi o ƴetti. Ɓayi ngal waɗi awlu. Jooni ɗo en wi'ay kanko kadi jooni si ardi on masala noon, innen yumma makko ko jeegaɓal. Soro makko jeegaɓal. Moodi makko nayaɓal. Jiwɓe makko ɓe ɗiɗi, tata ɓe ɗiɗi. Ɗum hawrata ko 15. So en ƴetti jeegaɓal ngal, ɗa woni 13. En ƴetti, en farlani jaddu on jeegaɓal. Ɗum ko ɗiɗi. En watti e 13, wona 15. En tazidul masalatu awla. Ta awlu ba'dal awli. Jooni ko 12 millions wonno. On 12 millions, normalement, nene makko ko duwano heɓde ko 2 millions. Moodi makko 3 millions. Jiwɓe makko ɓen 8 millions. Kono hara e ɓeydoyke, woni, hari wonti, wontoyi 13 millions. Jooni noon, en ittanta ɓe 1 million nokko ɓeydanen ɓe ɗon. Ko enin noon wona e ɗuytite, jooni noon ɗuytite. Yumma makko heɓayno ɗo 2 millions on, ko telen 1 million 800 o heɓata. Moodi makko heɓayno 3 millions, ko telen 2 millions 600 o heɓata. Jiwɓe makko duwanoɓe heɓude 8 millions on, ko telen no gasa 6 millions e goɗɗum ma 7 millions. Bon, jooni noon, ukken mo ɗon kanko kadi, kanka normal ko 2 millions o dawno heɓde, kono heɓata ɗum. Fayi jooni ko ɓeyda ko ɗuytannoɓe, ko ɓeyda e ɗuytade hannde kadi. Ha mo be hen ɗo ɗum. Jooni noon, ɗo ikhwa on ɓe heɓata fes. Ɗo ko jaddu on e wiye, jaddu a naata e jogi priorité, ferme mbafa nga enne onon a on hotay. Ɗo si tawi luttali hay hunde, waɗi awlu, ko yen farlan mo jeega bal, siɓɓe ɓen kan yana. Andi kono si mo jogi priorité. En ta jooni on jeega ɓon ɗon yo ɓe sendu. Kanko e siɓɓe may ɗo. Ok. No ara, tawa ko lutti kon, ko feccere jeega bal. Timma jeega bal. Ɗo kadi ko yen timmintina mo jeega bal ngal, siɓɓe ɓe yana. Won honno? Zawj, bint, um. Zawju, goɗɗo maaya, sonnaajo maaya, acca moodi mum, acca jiwo gooto, acca yumma mum, acca soro mum e siɓɓe. Yumma makko no jogii jeega bal, moodi makko no heɓa, ko 12 ɗon yaltata. Se on 12, yumma makko no jogii jeega bal, jeega bal 12 ko ɗiɗi. Moodi makko no jogii tataɓa, tataɓa 12 ko tati, woni jowi. Jiwo makko on no jogii feccere, feccere 12 ko jeego. Jeego e jowi, 11. Lutti gootum, kun gootum ɗum ko kun ko feccere jeega bal ngal. Puisque ko ɗiɗon jeega bal ngal. Timmaali jeega bal. Jooni farlanen soro on jeega bal, jeega bal ko ɗiɗi, si ɗiɗi wattama e 11, wona jeelu? 13. Waɗa awlu haa e 13. Ɗo kadi siɓɓe ɓen ɓe yani. No ara hara ko jeega bal, pet lutti juste ko jeega bal. Ɗum noon soro ɓiyal ngal pif doga. Ɗo kadi siɓɓe yanay. Wona honno? So, goɗɗo maaya, acca yumma mum. Ɗo no waawi gorko, no waawi debbo. O acca jiwɓe makko ɗiɗo. O acca soro makko e siɓɓe makko. Yumma makko ko jeega bal. Ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen ɗiɗo, ma ɓiɓɓe rewɓe ɓi ɓiɗɗo gorko ɗiɗo, ma hara no ɓuri ko tataɓe ɗiɗi. Lasli masala on ko jeego. Yumma on ƴetta jeega bal. Jeega bal ngal ko gootum. Tataɓe ɗiɗi, jeega bal ko nayi. Sa ƴetti gootum a watti e nayi, wona jeelu? Wona jowi. Ko jeelu lutti? Gootum. Ko kun non woni sudu so. Soro ngara ƴetta kun nanngal amuɗum yaha. Ɗiɗo alhaaliji tati noon, siɓɓe ɓen heɓata. Ko soro on ɗum. Kono jooni si ko lutti kon no ɓuri jeega bal. Allah waɗi jonkeɓe yeɗoto ɓen, ɓe ɗuuɗa foti. Ɓe ƴettay luttoya ɓuri jeega bal. Ɗo e konngol wiingol soro roniday e siɓɓe ɓen. Ko ɗo noon woni e ndaarde se jonnen taw yeɗoto ɓen geɓal ko yeɗoto ɓen hendoto kon. Ndaaren noon ko lutti kon. Ko lutti kon inne awa soro on e siɓɓe ɓen naate jooni, min jonni geɓe ɗen, ɓe, jon geɓe ɗen ɓe ƴetti, ɓe yalti. Onon kadi naate, ɓe naata. Ɗo kadi en ndaare. Toujours ko kanko wonɗen e favorisé. Kanko soro on. En ndaare hakkunde piiji tati. O hendagol jeegaɓal jawdi ndin fof. Ko ɗum ɓuri moƴƴande mo? Jonde mo jeegaɓal. Ma ko lutti ɗo tataɓal muɗum. Est-ce que na ɗum ɓuri moƴƴande mo? Si ko ɗum ɓuri moƴƴande mo, jonde. Kaa ko yo ɓe sendu ko lutti ɗo. Hakkunde piiji tati. Jeegaɓal jawdi ndin fof. Tataɓal nden ko lutti ɗo ko. Ma o sendodugol e maɓɓe ko lutti ɗo. Sa yi sendodugol e maɓɓe, na jonge ɓe, jonge ɓe ɗen hen nokku geɓe mum no yeyi. Adde misal. Sonnaajo maaya, acca moodi mum. O acca yumma makko. O acca soro makko. O acca nena goto, baaba goto, ɓe worɓe ɗiɗo. Tawa soro on e nena goto, baaba goto, ɓen e acca ɓe yaasi to, soken baafal ngal. Aren feccen jawdi ndin e hakkunde tiri. Jonne moodi makko feccere ina jawdi. Oya. Ano, jonnen yumma makko jeegaba. Yani yo fecce jawdi pecce jeego, jonnen ɗum moodi makko fecce ɗum ko pecce tati. Oya. Yumma makko ƴetta ɗon peccu ngootu, ɓen ɗon kadi ɓe yalta ɓe yaha. Ok. Jooni lutti pecce jelu ɗiɗi. Inne noon soro on, e nene gooto, baaba gooto, ɓe ɗiɗo, yo ɓe ari. Jooni noon ndaaren ɗo, ndaaran eɗen tati. Jeegaɓal jawdi ndin, ɗum ko gootu. Tataɓal ko lutti kon, kon ko lutti ko ɗiɗi. Si ɗin feccaama tati, timmata gootu. Si ɓe sendi, ko jooni ko ɓe tato, ɓay ko siɓɓe ɗiɗo e makko woni ɓe tato. Ɗo, tataɓal ko lutti kon, e ɓe sendodugol, ɗin ɗon ɗiɗi no fota. Kono ko ɗin ɗon ɓuri fanɗude e di jeegaɓal jawdi ndin. O inna jooni ko watton, ɗaare jawdi ndin fo jeegaɓal ngal jonnon mi. Innen ko 6 millions nun wonno. Moodi makko hendike feccere, 3 millions. Yum makko hendike jeegaɓal ɗum ko 1 million. Lutti 2 millions. Si en jonni mo jeegaɓal jawdi ndin fo, ko jel jonneten mo? Ko 1 million. Si ɓe sendi, 2 millions divisé par 3, c'est 666 666 francs. O andi 600 hewtali 1 million. Si ɓe sendu ko ɗum, si ko tataɓal mum kadi ko gootum, ɗon no fota ter. Idan ɗo, en jonnay mo jeegaɓal jawdi ndin fo. Tawi, même on ɗon masala, itten siɗɗo gooto. Ɗo haray, jooni ko jaddu on e akh, woni sendude 2 millions. Ɗo no fota, so ƴetti jeegaɓal jawdi ndi, ko 1 million. Si ɓe sendu, ko 2 millions divisé par 2, ko 1 million. Tataɓal ko lutti ko. Ko lutti ko ko 2 millions. 2 millions, tataɓal mum ko jelu. 666 066 francs. Idan ɗon ɓe sendugol ngol e jeegaɓal jawdi no fota, kanji ɗiɗi ɓuri wonde favorable makko e di tataɓal ko lutti kon. Tawi, jooni, si tawi, siɓɓe ɓen, e même on masala ɗon, siɓɓe ɓen jooni woni ko ɓe tato. Si ɓe woni ɓe tato, jooni ko lutti ko 2 millions, tato, si wattike, jaddu on wattike hoɗɗo wona nayo. O andi 2 millions no si ɓe sendu, mo be ko 500 000 heɓata. Si ko tataɓal ɗum ɗon ko 666 000. Si ko jeegaɓal jawdi ndin ko 1 million. Ɗo, toujours ɗo ko jeegaɓal jawdi ndin ko ɗum ɓuri moƴƴude e makko. Heedi ɗon, e tataɓal ko lutti kon, ɗum ɓuri moƴƴande mo kadi. Kono o jaɓata no wuri, jaɓata iwde ka 1 million, o wara ka 600 goɗɗum. Sakko na o wiya o waroyay ka 500. Tayyib. Si ko ɗum yani ko wano non non, ɗo ko misal tun no faamiren, wonde taway ko ɓe sendu ko ɗum ɓuri moƴƴande mo, sendugo ko lutti kon. Wonde taway ko tataɓal ko lutti kon ɓuri moƴƴande mo, wonde tawa ko jeegaɓal jawdi ndin fof ko ɗum ɓuri moƴƴande mo, ko ɗum o haa, ko ɗum o woni e yewtude fii mum ɗo. O wi, jooni noon, si tawoyi no tun masalatul mu'adda, si tawi hara ko nooneeji ɗin ɗiɗi noon, o ari o tawi. Kanko soro on o ar ronugol, o tawi hino neene gooto, baaba gootooɓe, hino kadi baaba gootooɓe. Ko honɗum ɗe neene gooto, baaba gootooɓe no annda wirnay baaba gootooɓe ga, si tawi ko worɓe. Jooni, ko honɗum ɓe neene gooto, baaba gootooɓe woni e waɗde? Fii haɓugol soro on. Ɓe yooɓoto baaba gooto maɓɓe. Ɓe inna jooni mahen senndoygol jawdi siɗɗo men o. Andi ɓe andi ɓe heɓata. Kono ko ɓe o ɓe senda ɓe hendo geɓal maɓɓe ngal ha gayna kadi ɓe halɓa e maɓɓe, ɓe raɗo ɓe, ɓe ƴetta ɗum ɗo ɓe watta e ko maɓɓe ko. Joni in nen goɗɗo maaya, o acca soro makko. O acca gorko nene goto, baba goto makko, o acca kadi gorko go baba goto makko. Si tawi o nene goto, baba goto makko gorko, si ɓe yehi sendugo jawdi, so yoɓaki baba goto on, si ɓe yehi ko pecce ɗi jawdi ni watte. Ka, joni ko akh shaqiq e jadd. Ɓe feccude hakkunde. Ko 3 millions wonno, mo ɓe 1 500 000. Kono ko honno akh shaqiq on watta? O ƴetta akh liyabi on, enna mahi, mahi sendugo jawdi siɗɗo men o. Mahi, ta joɗɗo ɗo. O yoɓo, ɓe ara joni, jaddu on ara tawa, o yiya mo tun, o ñirminoki tan, o anda ɗo jam fa waɗi, kono ala ko wawi. Nene goto, baba goto, "Ah, min ari, oɗo kadi ko baba goto am." Joni ko en tato. Senda 3 millions. Ɓe senda 3 millions, ɓe tato. Mo ɓe 1 million ka. Jaddu on ƴetta 1 million o yaha. Jaddu on huccay tun, nene goto, baba goto on yilti to ndaara, baba goto on, "He, jaatigi. An e o mayɗo ko honno waɗi?" "Ko min baba goto. Min noon ko min nene goto, baba goto addi ɗo." O ƴetta 1 million, baba goto on o watta 1 million makko, woni 2 millions o yaha. Ɗum wiyete mo adda. Ɗum ɗo ko si tawi o tawi himo ha to jini e oya, puisque si tawi o naɓorimo, o heɓay geɓal. Geɓal makko ngal o jattoyay ngal, ɗum o naɓoray mo. Kono amma so tawoyi, hay so naɓorimo, jaddu on yani, joni si tawi ko akhawan, shaqiqan, ɓe naɓori akhun li abin, ɓe wattidi e maɓɓe, woni ɓe tato, jaddu on kañum kadi no jogii ɗon politique. Ko ɗum watto en he jonne tataɓal jawdi ndi. So andi ko tataɓal jawdi ndi, kon ko lutti ɗon kon, ko ɓe a yoɓornomo kon nafata e hunde, puisque kamɓe ɗon mo ɓe ko 1 million, 1 million. Ɓe ɗuuɗay tun o inna, "Non, c'est bon. Joni min en sendata ko pay koye. Jonne lan geɓal an ngal, tataɓal ngal." Ko si tawi ɓe timma, wa makko laawi ɗiɗi, ɓe dublama laawi ɗiɗi ɗon, ɓe naftoray si ɓe naɓori, si ɓe yoɓike baba goto ɓe. Kono si ɓe timmi tun, ta wodde ka ɓe timmi, yeru ɗiɗi makko, ma itte sikki si feƴƴoyi ton. Iɓe andi, o, no wodi puɗɗa ka o yaltira. O ara toon, "Non, non, min en sendata, jonna tataɓal ngal." O hendo tataɓal makko ngal ala. Ay hunde ala ko ɓe wawi mo lorude hande kadi. On woni masalatu al muadda. Ko ɗum o wi ɗo, sen ari ka deftere ɗo, himo addi toon masala goto, ittitini masala wi al akdariya. Masala waɗɗo complication. Masalatul akdariya ko sonnajo maaya, o acca yumma makko, o acca moodi makko, o acca soro makko, o acca bandirawo makko nena goto, baba goto, debbo. Ma ɗum baba goto, debbo baba goto makko. Si ɓe ari sendugol ndi jawdi, moodi makko no jogi feccere. Yumma makko no mari jelu. Tataɓa. Bandirawo makko on kala sini mo jogi feccere jawdi. Par ce que, baba ala, ɓiɗɗo ala, ni gorko ni debbo, nena goto, baba goto, gorko ala ko asi bomo. Nena goto, baba goto, debbo ala ko kafida. Charte ji fi yo ƴettu feccere no ɗi fof ɗi timmi. Kanko ƴetta feccere. Tawi ɗo haray ko honɗum lutti ko jelu haray soro on hendoto ko jeegaɓal. Sendirama no ha gayna soro on inna, "Wowi min ko mi favorisé teɗo. Min ko mi priorité." Awa ɗo muradu ndu fewani. Ko honno o bandira on kanko ƴetta feccere, min mi ƴetta jeegaɓal. Inne ɗum ɗo, ɓe wi ɗum ɗo fewani. Joni, an soro ko marɗa kon jeegaɓal, e o bandirawo ko mari kon feccere piitindire ɗi ɗo ɗiɗi. Sendon hakkunde mon. Si ɓe piitindiri ɗi, ɓe sendi ko lizzakari mislu hazzil unsayayni. Tawi ƴetten waɗen masala on ka, on ɗon himo addi, mo soomi mo nder ga, tawi, accu janngen taw nassol ɗo. O wi, "Wal jaddu", soro, "li abi", wonande baaba. Jaddu li abi, ɗum ko ben mayɗo on, ma ben mayɗo on. Ɗon haa ka toowi. Wa in ala, hay si toowoyi. Ma a waladi abawayni, wondude e ɓiɗɗo baabiraaɓe ɗiɗo. Si inna waladu abawayni, ko akh shaqiq, ma ukhtu shaqiqa. Aw li abin, ay, waladu abin. Sini waladu abawayni. Mayɗo on, ɓe ɓe o acci ɗo, ɓe ko ɓiɓɓe nene makko e ben makko. Ko ɗum e shiqqa, ma shaqiqat. Sini ko waladu abin, mana ko akhun li abin, ma ukhtun li abin. Si jaddu ardi e ɓee ɗo, ka akhin minhum, hara o wayi wano siɗɗo jeyaaɗo e maɓɓe. O sendirete, wo si tawi ko kan kadi ko akh shaqiqi ma ko akh li abi. Ko ɗum Rahabi wi, "Wa huwa ma'a al-inasi inda al-qasmi mislu akhin fi sahmihi wal hukmi." Fa in naqasathu al-muqasamatu, si tawi sendugol ngol ɗuytimo an thuluthil mali, gaay tataɓal jawdi ndin, si tawi sendama, o heɓata tataɓal jawdi, o utiyahu, o jonni tataɓal ngal kisa. E wi ɗum noon ko si tawi ɓe ɓuri yeru makko laawi ɗiɗi, ɗon si ɓe sendi tun, o heɓata tataɓal. Ɓaawo noon ko noon jooni si ɓe sendi, o sendodi e maɓɓe, o heɓata tataɓal jawdi ndin, jooni yo jooɗe tataɓal jawdi ndin, ko ɗum wonani mo faveur. Ɗum ɗo hara jonge ɓe alaa. Jonge ɓe alaa, en ndaaray ɓe sendugol ngol e tataɓal jawdi ko honno ɓuri moƴƴande mo. Si tawi ko ɓuri moƴƴande mo ko ɓe sendugol, ɗon o heɓay ɓuri tataɓal jawdi, yo ɓe sendu. Si tawi si ɓe sendi, o heɓata tataɓal jawdi. Wara manque e tataɓal jawdi ndin, ɗum yo jone tataɓal jawdi ndin. Si tawi no fotana mo, si ɓe sendi ko tataɓal o heɓata, si o yeɗama tataɓal ngal ko tataɓal o heɓata, ɗon ko ɓurani mo o ƴetta, no fota. Wa ma dhi fardin, si tawi noon heɓe wondi e joom farilla, yeɗotoɓe toɗɗanaɓe farilla, ronidoɓe e soro ikhwa, hara no mari farilla, jaddatun, ummu, bintun, bintu bni, zawjun, zawjatun. Ko ɓeeɗo ardata e maɓɓe hara ɓe yeɗoto. O wi, "Wa ma dhi fardin", wondude e joom farilla, ba'dahu, ɓaawo joom farilla o ƴettugol farilla mum on. Jooni noon jaddu ikhwa haray, al ahaddu, ko ɓuri, o ƴettay ko ɓuri wonde geɓal tiiɗungal, minal muqasamati, immorde e sendugol ngol, si ko ɗum ɓuri moƴƴande mo, o ƴettay ɗum ɗon. Aw sulusi ma baqiya, na sulusi. Aw sulusi ma baqiya, ma tataɓal ko lutti kon, si ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. Aw sudusi, donc na sudusu, sudusil kulli, ma hara ko jeegaɓal jawdi ndin fuu, ɗiɗo tati ko ɓuri moƴƴande mo, al ahaddu, ko ɓuri wonande mo geɓal mawngal wo, ko ɗum o ƴettata. En waɗi misal on naane. Jooni, fa in lam yabqa siwa sudusi, si luttaali no sina jeegaɓal ngal, wano wirnuɗen noon, e jiwɓe ɗiɗo e neene mum, jiwɓe ɗiɗo e neene mum, an jiwɓe ɗiɗo e neene mayɗo on, e jadd e ikhwa. Ɗo ko sudus ɗum luttata, puisque jiwɓe ɗiɗo no jogii tataɓe ɗiɗi. Yumma ko, yumma mayɗo no jogii jeegaɓal. Feccaama pecce jeego, yumma ko ƴetti jeegaɓal ngal. Tataɓe ɗiɗi ɗen ko nayi. Nayi e go'o woni jowi, lutti gootum. Ɗo haray o utiyahu, o jonnete kanko jaddu on, on ɗon sudus. Wa saqata al ikhwa, siɓɓe ɓen ɓe yana. O wi illa fil akdariya. Si wonaa ka akdariya, ko ɗon tun woni siɓɓe ɓen yanata. En waɗa e tafsil akdariya on ka taabulo ɗo. O wi wala ya'ulu, waɗantaake awlu, wala yufradu, farlantaake li ukhtin, wonande bandiraawo mayɗo on, ma'ahu, wondude e soro mayɗo on, illa biha, sina e o masala akdariya faqat, ko ɗon tun waɗante awlu. O wi waladul abi, baaba gooto ɓen. Waladul abi, baaba gooto ɓe mayɗo on. Ma'ahu, wondude e soro mayɗo on. Ka waladil abawayni, no wa'i wa ɓiɓɓe neene gooto baaba gooto ɓe mayɗo on. Si tawi neene gooto baaba gooto ɓe alaa, baaba gooto ɓe mayɗo on no ɗon. Ko no neene gooto baaba gooto ɓen e jaddu on gerdayno non, ko non kadi ɓe baaba gooto ɓe mayɗo on ɓe gerdata. Innen, jooni jaddun wa akhun shaqiq. Ko ɓe sendu jawdi ndin e hakkunde ka. Ko non si ko jaddun akhun li abi, ko gootum. O wi fa in ijtama'u, si tawi no ɓe hawtiti, jooni ko sinfuji ɗiɗi. Hino ko jaddu e akh shaqiq e akhun li abi. Ɓe tumbondiri. Faqasamuhu, ɓe sendi jawdi ndin haa ɓe gayni. Akhadha asabatu waladil abawayni, on tumaati ƴettoyay non aasibotooɓe neene gooto baaba gooto ɓen, ma bi yadi waladil abi, ko woni kon e junngo ɓiɗɗo baaba on tun, baaba gooto on tun, no wi'de non naane. Jooni, ko jaddun e akhun shaqiqun, akhun li abi. Ɓe ari ɓe sendi jawdi ndin ko 3 millions wonno. Ɓe sendi ndi ɓe foti mo be 1 million. Ɓe gayni yiltono waladul abawayni, neene gooto baaba gooto on, o ƴetta ko woni e junngo baaba gooto on, kon o 1 million. Non o watta 1 million makko o yaha. O wi wa unsahum, ɓiɓɓe rewɓe ɓen, tamamu fardiha, ko timmintinnay ɗum farilla on. Eyo. Jooni, ɓiɓɓe banndiraaɓe neene gooto baaba gooto ɓe, kañum e siɓɓe neene gooto baaba gooto ɓe, ka geɓal, jooni si en inni jooni ko jaddu e akhu shaqiqu, ukhtani shaqiqatani. Ɓen ukhtani shaqiqatani, farilla on jooni ko jelu yaltata. Farilla on ko jowi. Si hino akh, hino jadd, hino ukhtani shaqiqatani. Tamamu fardiha, ko ɓe, ko'e ɓe ɗo rewɓe kadi konte. Jooni kamɓe ɗiɗo, kamɓe ɗiɗo, jooni ukhtani shaqiqatani, ɗoni konti wasi ko hoore akh shaqiq. Jooni hino akh shaqiq on, ko'e ɗiɗi, ukhtani shaqiqatani woni ɗiɗi, woni nayi, jaddu on woni ɗiɗi, woni jeego. Woni tamamu fardiha, ko be timmine. Jooni wiyata jooni akh shaqiq on ko'e ɗiɗi, jaddu on ko'e ɗiɗi. Ɓe ɗo ukhtani shaqiqatani ɓen non kamɓe kontataake. Ko kamɓe timmintinta fardu on. Kamɓe kadi ko'e maɓɓe ne watta toon sendire selon ko'e ɗe. Ko ɗum ko faala wiide. Wa ma baqiya li waladil abi. Ko luttoy kon, si ari luttugol, haray ko ɓiɓɓe baaba ɓen jeyi. Aha. Kono mo faala en wiide ɗo. Ko jooni, si tawi soro on ari, tawi neene gooto, baaba gooto, ɓen ko rewɓe. Ɓen ƴetti geɓal mum ngal, ɓay rewɓe ɓen kañum geɓal mum ngal no happa. Ɓe ƴetti tamamu fardiya, ɓe ƴetti geɓal ɓe ngal alanni few. Luttoyino, hino baaba gooto ɓe no woni. Hombo jeyi ɗum ɗum? Ko baaba gooto ɓe. Bi maana, hal yutasawwaru an yajida waladul abi shay'an ma'a wujudi waladil abawayn? Na'am. No ara, ko ɗo zaydiyatul arba'a yalti. Zaydiyatul arba'a, ko ɗo ɗi yalti, ɗo sewi jooni. Taban ɗum ɗon la yutasawwar si tawi waladul abawayni ko zakar. Kono si tawi waladul abawayni ko unsa, yutasawwar wonde luttoyay. Si lutti, tawi jaddu on ƴetti kañum geɓal mum ngal. Waladul abawayni ƴetti geɓal mum ngal. Woodi ko lutti, ara ko waladul abi on ƴettata ɗum ɗon. Ɗum ka zaydiyatul arba'a yahata. Zaydiyatul arba'a, jooni, ukhtun shaqiqatun, jaddun, akhun li abi. Asli on ko joyi. Senndataako. Multiplier en joyi on e ɗiɗi wona 10. On ɗon wiyete ashriya. On 10 ɗon, waladul abawayni ɗum ko ukhtu shaqiqa on ƴetta e feccere. Jaddu on o ƴettay nayi. Lutti goo woni jeenayi, lutti gootu. Kun gootu ɗon waladul abi on ƴetta baaba gooto. On ɗon woni ashriya. Ishriniya ko tawa ko akhawani li abi. E ukhtun shaqiqatun e jadd. Lasli masala on, fahin ko jowi. O yahoya 10, e ukhtu shaqiqa on ƴetta jowi, jaddu on ƴetta nayi, woni jeenayi, lutti gootum, ko gootum on jooni ko akhawani jeyi kun senndata ko hakkunde maɓɓe, ko e maɓɓe ɗiɗi multiplier e 10 on wona 20. On to maati kamɓe ɓe heɓoya ɗon ɗiɗi, e banndiraawo on ƴetto e 10, soro on ƴetta jeetati. On ɗo woni ishriniya. No toon tisiniya. Tisiniya no metti faamde si wonaa ka tableau. Ɗon ko tawa jon sudusu no woodi, imma ko ummu maa ko jadda. Jooni goɗɗo maaya, o acca yumma makko. O acca banndiraawo neena gooto, baaba gooto. O acca soro makko. O acca baaba gootooɓe worɓe ɗiɗo e debbo gooto. Lasli masala on ko jeego. Neena on ƴetta jeegaɓal ngal. Lutti jowi. On jowi ɗon, ɓay jooni siɓɓe ɓen ɗuuɗi, ko ɓuri moƴƴande soro on ko tataɓal ko lutti kon. Kon on jowi luttuɗo ɗon tataɓal mum alaa. Senndata ko pecce tati. Jooni, ndaare makhraju tataɓal ko tati. On tati ɗon ƴette multiplier e lasli masala on jeego, on wona 18. On makhraji tati, tataɓal tati, multiplier e geɓal neene on wahid wona tati. Tati itte e nder 18 lutta jowi, e 15. On 15 ɗon tataɓal mum no woodi. Jooni noon soro on jonne tataɓal mum ɗon, ɗum ko jowi. Lutti 10. Ukhtu shaqiqa on no joginoo feccere jawdi ndi. Feccere 18 ko jelu? Ko jeenayi. O jonne on jeenayi. On jeenayi no sittama e 10 luttunooɗo on, ko jelu luttata? Gootum. Kun gootum ɗo jooni ko ɗum ɓe baaba gootooɓe worɓe ɓen ɗiɗo e jiwo on, ko ɗum ɗo ɓe henndoto. Gootum senndantaako ɓe, ko'e maɓɓe ɗen ko jelu? Hein? Jowi, mumtaz. Ko'e maɓɓe ɗen ko jowi. Ɓaawo noon, kasru ari hakkunde geɓal ngal e ko'e ɗen, yoni multiplier ko'e maɓɓe ɗen e lasli masala on ko 18. 5 fois 18 ko 90 hawrata. Ka. 5 fois, jooni 18. 5 fois 8, 40. Waɗen 0, accen 4. Bon, 5 fois 1, 5 fois 1, 5 fois 1, 5. Plus 4, 9. Woni 90. On 90, o 5 mo multiplier ɗen e 18 on, e multiplier mo e geɓal gooto kala. Jooni neene on no joginoo tati. Innen 5 fois 3, 15. Neene on hendo 15. Jiwo on no joginoo 9. 5 fois 9, 45. Soro on no joginoo 5. 5 fois 5, 25. Baaba gooto ɓe no joginoo 1. 5 fois 1, 5. Jooni, 5 ko e jowi, kono kamɓe worɓe mo ɓe ƴetta ɗiɗi, woni nayi. Lutti gootum, jiwo on ƴetta kun ɗo. O ɗo wiyetee at-tis'iniya. Woni tati Zeydiya, tati e ngayni. Lutti Mukhtasar Zeyd. On woni nayaɓo. Mukhtasar Zeyd. Addu oɗo masala net. Haa gayna itta to akh gooto li abin. Sa itti akh gooto li abin, luttata ko ukhtun li abin e akhun li abin ka. Ɗi yaaday haa ka 18. Si ɗi yaadi haa ka 18, on anndi ummu on no jogii tati. Ukhtu shaqiqa no jogii tisa, jeenayi. Jaddu on no jogii khamsa. Jooni ko gootol lutti, ko gootol lutti jooni ko hakkunde akh on li abin e ukhtun li abin. Ko e maɓɓe ɗen ko jelu? Tati. Ko tati. Wala jooni ko ɗon gootol sendanaaka tati. Sendanta ko tati. On tati ɗon non multiplier non jooni e las masala on. 3 fois 18 ko 54. Jooni wiyen 3 fois ko neene on marno kon, ko jelu neene on marno? Ko 15. 15. 3 fois 15. En tout cas, no jooni ko on ɗon 3 no ay multiplier jooni e geɓal kala. 3 fois geɓal neene on 15, 3 fois geɓal soro on 5, 3 fois geɓal shagiga on 9. Ko yaltoyta ko 54. Oɗo to Mukhtasar Zeydi. Ko ɗiɗo Zeydi yata arba. Ko ɗo waladul abawayni heɓay. Waladul abi kan. Waladul abi heɓay wondude e waladul abawayni. Kono waladul abawayni ko so tawi ko unsa ɗo. So tawi ko zakar, o wirna ɓe fewi. Ko ɗum o inni, wa unsahum tamamu fardiha. Yani unsa, waladul abawayn, ƴetta e fardu makko on gayna. Wa ma baqiya, si luttoyi, ko lutti ko on li waladil abi. Haray ko baaba gooto on jeyi. Mi annda si en accay ɗo ñalli jooni tableau on accay. Nafs o ɗo, aren waɗoy mo ka tableau, hissaray ɗo. Misal o, o ɗo haala goɗɗum ko feŋaaka, on no waɗa tableau. Voilà. Parce que mbiya min ni variation ni. En anndi akdariya, jooni waɗno akdariya on ɗo tun. To tableau. Na? Fakat. Non, min alaa ga fakat tun. Mum, kono on fakat mi jogi, no ɓuray feññinde. Min ko wa unsahum tamamu fardiha. Wa unsahum fakat, ay unsa waladul abawayni fakat ha, yani, daga ala tamamu fardiha, ko ɓe ƴetti farilla maɓɓe. Jooni, so en ƴetti akdariya. So en ƴetti al akdariya. Ono mo ittintinni mo e hakko woni qaida on ka jaddu wal ikhwa. Jooni anasiru makko on, zawj, um, ukht, shaqiqa, jadd. Ko Rahabi wi, "Al ukhtu la farda ma al jaddi laha fima ada mas'alatin kammalaha zawjun wa ummun wa huma tamamuha, fa'alam fa khayru ummatin allamuha. Tu'rafu ya sahib bil aqdariyya wa hiya bi an ta'rifaha hariyya, fa yufrad an nisfu laha was sudusu lah, hatta ta'ula bil furudi al mujmala, thumma ya'udani ila al muqasama kama mada, fahfazhu washkur nadima." Jooni, anasi ɓe tugaale mum ɗen ko ɓe ɗo nayo. Zawju ko jelu mari ɗo? Nisfu. Nisfu. Ummu on no mari jelu? Sulus. Sulusu. Ɓay ɓiɓɓe ala. Sulusu. Ɓiɓɓe ala. Siɓɓe kadi ko gooto ɗum woni ɗo. Jooni on ɗo, sen ndaari shartiiji fii yo o ƴettu feccere, tawi ɗi timme ɗo ka. C'est ma fi walad. Wa ma fihi al ab. Wa ma fihi ukhtun ukhra shaqiqa. Wa ma fi akh shaqiq yu'assibuha. Idan, wa yufradu nisfu laha. Wa sudusu, ɓay ɓe jaddu on si en waɗnaama ɗo sudusu, o yanay. Jooni noon o heɓugo seeɗa, ɓuri o ronkude heɓde fes. Jooni ine ngawa ƴettu sudusu. On anndi naane ɓay awlu on waɗi to, yahoyi 13, en farlana mo jeegaɓal kisan. Jooni doginde mo kisan ka jeegaɓal taw o ronku heɓude. Ɗo kadi en dogini mo ka jeegaɓal. Jooni noon, waɗen lasli masala. Hiɗen jogii jeegaɓal, jogii feccere, feccere no fota. En hayki oɗo, en ƴetti oɗo. Feccere no naati e jeego, tataɓal no naati e jeego. Ɗo, ɗum ɗo ko tadakhul, ɗo kadi ko tadakhul. Joni ƴetten adadu ɓurɗo mawnude, ko jeego. Lasmi masalan ko jeego, ka. Feccere jeego ko jeego. Tati. Tataɓal jeego ko jeego. Ko ɗiɗi. Feccere jeego ko jeego. Tati. Jeegaɓal jeego ko jeego. Gooto. Hawtete ɗo ndaaren ko jeego. Tati e tati. Jeego. Jeego. Si ɗiɗi wattike ɗon, wona jeetati. Si gooto wattike ɗon, woni jeenayi. Yani alat ila tisa. Ne? Soro on, ko ɗum waɗi o yehi Nations Unies to, o wulli to, inni kanko banndiraawo. Ɓay en wi'ino, kanko so tawama haray o wayi ka akhin minhu. O inni jooni ɗum ɗo, jooni mi watti muradu e sookeje moɗon. Jooni o ƴetti feccere, min mi ƴetti jeegaɓal. Kono ɗum wonirta. Ɓe inni jooni ko watto, ko jokkere nden, ko négociation. Piitindire geɓe mon ɗen sendo. Banndiraaɓe, si en piitindiri men sendi, o ƴetta e geɓe ɗiɗi, o senda noon ko min mi ƴetta gooto. Ɓe inni o ko ɗum le. Ko ɗum article o ko ɗum wi. Tawi jooni wonti ni ɗo go'o si wattama e tati, nayi. Jooni mi piitindiri, jooni ko nayi. Jooni noon, ɓe inni jooni en sendanɓe. Ndaarɗen ɗo geɓe ɗen ko nayi, koye maɓɓe ɗen ko jeelu. Ko tati. Jooni nayi sendanta ko tati hara luttaani. Inɗe jooni cewɗen masala o. Waɗen mo cewɗi. Waɗugol mo cewɗi ko yen multiplie o ɗo e hoore lasli masala o. 3 fois 9 ko 27 ka. 3 fois 9 ko 27. Akid? Ok. Jooni noon en multiplier o kadi e nder geɓe ɗen fof. Ɓay jooni woni cewɗi, anndi hari ɗo, hari ko 20 000, 20 000, ko biyeeji 20 000, 20 000 wonnoo. Jooni en itti ɗum fof, en watti biyeeji 5000, 5000. Anndi ɗi ɗuuɗay, kono anndi ko ko wonnoo kon woni. Hein? Ɓeydaaki. 100 000 francs, mo biyeeji 20 000, 20 000, na biyeeji jowi. Bon, 100 000 francs, mo biyeeji 5000, 5000 ko jeelu? 20. Awa ko ɗum woni ɗo. Jooni noon multiplier o ɗo kadi e geɓal kala, wiyen 3 fois 3, 9. 3 fois 2, 6. 3 fois 4, 12. Divisé par 3, 4. 4. O ɗo jooni ƴetta 4. O ƴetta double 4, 8. Ka. Ay, mo ɗan waylitike, banndiraawo wulli han, hari aɗa heɓi hujja ka, kono ko darɗe. Kono ko ni ka sente. O ɗo wiyete akdariya. O ɗo wiyete al akdariya. Mi mana kon sabu ina akdar, woɓɓe inni al akdar, ko nisba e leñol, no wiye al akdar, ko waɗi ɗum ɗo ko wanno ko. Hari ko gorko e ko, yani, ko o jadduɗo ko e Banu Akdar o wonno. Ko ɗon fewndo ɗon o masala yani. Hari o masala o yaniraani min. Woɓɓe inni, so mi Akdar, al Akdariya li annaha kaddarat usula Zeydi. Ko wi'a ko wani ko wuddinɗo. Wuddi, al ma'ul al akdar, awil kudra, koko wuddi. Se Zeyd no wallin ɗo, o waɗiri, o faaminno faraid on no, lasriji ko wallini kon, règle ji makko ɗi, oɗo bonnitani mo, fof jiiɓini. Kon tawde ko ni watta, ɓeyni mo ni akdariya. On faami? Ko ɗo tun, oɗo masala no ardi ko kanko tun, o alaa goɗɗo, o alaa ɗimmo, yani no serti e qawaiduji ɗin, no waɗi non, no jaddorori to kañum e ikhwa. Ko geni kes? Non. Yoni hara hannde daro ɓen ɗo bay, kadi hannde ko jour ouvrable. Non, jazakumullahu khairan. Ɗum men dari landal gotal hen jeyi ɗon ɗumanningal seeɗa. Ɗuma woɓɓe iwde e dammol ka men. Ɓe ari haa e laawol ko fokkiti maygol, ɓe tawi ɗo ko hisi taala ɓe heɓaaki. Ɓe ƴetti njandi, ɓe tufi kon, ƴiiƴan ɗan ɓe wi bisimilla, ɓe tufi ƴiiƴan ɗan yalti, ɓe wi ko honno ñaawoore makko ɗon ɗon. Njandi, on honno? Njandi, ɓe tufi, ɓe tufi kon tigi tigi on. Tufi honto, honto ɓe tufuno? Ka reedu o ɓe tufi. On nani ɗo, landal ngal. Si, yani, woɓɓe soodoyi dammol Fuuta, ɓe ari haa e laawol, kol tampi tawi ko mayde kol fokkiti. Jooni noon, ɓe wi'i yo ɓe tufu kol tun, wona ko ɗum wari kol. Ɓe tufi kol ka reedu, kol maayi. Haray ɗum ɗon no konta ko kirse, kol dagi ñaamugol, o kol ɗo ko konta ko annatiha. Ya layta hara ko ka daande ɗo ɓe tufuno. Ɓe tufi ka daande wona boragol, ɓe tufira ɗo, ɓe tufa ɗo, ɓe tufa ɗo. Ay jooni ko njandi, ko waɗi haa naati ka reedu ga, ko waɗan naata kadi ka daande ɗo. Hara no ko ñaamete. Parce que dammol no, e konngol goo no wi'a si boraama, no ñaame. Ɗon makki ma anhara dama wa dhukira smullahi alayhi fakuluhu. Si ƴiiƴan ɗan hibbi, innde Allah jantaama, mo ɗum ñaame. Kono ko si tawi ko ka duwa hirseede ɗon, ko ɗon tufiraa ƴiiƴan ɗan yalti. No anndaa si ka reedu, maa ka koyngal, maa ka ɓaawo, ɗum ɗon si ko ton ƴiiƴan ɗan yaltiri, ɗum ɗon ñaamitaake fii ɗum. Kol dammol ko mayta, ko jiibe, kono ɗon ko ñaamataake few. Kono si ka daande ɗo tufuɗaa, hay si a taƴaali taƴeteeɗi ɗin fow, anndi ko hulquumu on e wadajuuji ɗin ɗiɗi e mari on, ko ɗii ɗo nayi taƴetee, haray kirse ɗen timmi fes, kono ndonngol, ɗaɗi seraaji ɗin ɗo ɗiɗi, ɗaɗi ƴiiƴan ɗin, e ɗaɗon yaringol ngol, ɗii ɗo nayi si taƴaama haray timmi. Si ko goɗɗi goo taƴaa, ɗi fow ɗi taƴaaka, si ɓurɗi ɗum ɗin taƴaama, ɗum kadi haray no ñaamee. Wa billahi tawfiq.